assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe assalamu alaikum yeɓiyankoɓe Fouta Pro en garti émission men oustaz ALFA GUELLAYE tahani machallah oustaz ALFA GUELLAYE tahani dirngal heppiɗo nde yiyanma oustaz ALFA GUELLAYE tahani salmodir e bandiraɓe super bandiraɓe musidɓe tedduɓe en calminama on juuɗama on jettama kadi on manama on mantama no gow en wiidini tan ha joni ko noon en tardi noon kono ko Allah ñaayi fof ko ɗum woni ko waɗata wona oustaz ALFA GUELLAYE tahani ko adi fo an oustaz an ko wayne ɗon tawte ɗon merci an oustaz an mariya wuttima e kalma ha wuttima e kalma ha ko mette kam mette wonɗe eyyi bon oustaz ALFA GUELLAYE tahani min calminima min juurimama kadi Fouta Pro fof salminima min juurimama kadi nde tawno ɓe jewrinoma no fewi en tardi no fewi kono noon en ganda fof oustaz wonno joni oustaz en ganda ko nanno haalo en ganda oustaz ko mayno en ganda fof oustaz wonno joni oustaz haade men woɓɓe fof kallamin to gonnoɗa e nder duuɗi babaɗam he Maroc gonno hey legal biyetengal iswoyni walla mi salminat toon fof noon so debbo men to de yiɗi tan yiɗi Allah tan yiɗi ndeysaan kadi alaɗa ɗum wonani wona ɗum ha ala mi kay nandi ko suɓortere jagganoɗe an oustaz wonno hen jagganoɗe Maroc ɓe mi nani noon ndehe kaw min to jaggumami ɗo a jagganimi ɗon min holto mbawi wonde woni supporteur ala min wona supporteur a wona supporteur kono jaaɗa ndolɗa peeje ma nani ndolɗa mi nanno mi nan oustaz ndolɗa peeje ma jaaɗa mbiɗa aɗa walliya ɓa holla gandal ma meƴƴerɗa gotol non wona holla gandal min hollude gandal haqiqi a faami mi ar toon mbimiɓe il faut les supporteurs et sorti mbimi kade supporteur le Sénégal ene là il faut les sortir revenir Sénégal ɓe wi han oui ha min pamodiri après noon wajiɓe ɓe woodi no mbaɗiri mi anda yiyani funnangi yiyayi hinnangi après ɓe nanimi toon cohimi waɗi jaltumi supporteur uji feccere hen nen toon ko ɓuuri hewde supporteur uji nen toon la ilaha an oustaz tawde wimari wadde kaɗo koto toon ɗi waddema ha est ce que o ganduɗa tan ko aɗa waɗa koɗo tawi kam toon ko balɗe tan goni to balɗi guila coupe d'Afrique kono coupe d'Afrique e konko ɓen dalloɗiri taw ko balɗiji coupe d'Afrique ɓen Sénégal ƴettu coupe o a faami wettugol ngol kono kay e kaw ɗaccu kaala ɗaccen toon eyyi ala ceeray eyyi bandiraɓe donc en keɗima oustaz ALFA GUELLAYE tahani o jaɓani haalde ko leeri am ko waɗa o jaɓata haalde ko suusa haalde eyyi donc oustaz ALFA GUELLAYE tahani hande a arti nder leydi ndi kono noon gartuɗa koye musiba gartuɗa koye yooro gartuɗa koye caɗele mawɗe e nder leydi ko jolfere ko jafe gartuɗa koye jafe ɗum leydi eyyi donc emin jiiɗi garnamin ko faate banggue debbo e gorko en joni jiiɗo worɓe wonno hen en jiiɗo worɓe wonno hen jamma e ñalawma joni woni hen nen jagga on hen cuwa yiite taw woni liste kadi biyaɗo oustaz yana wala hen so a wi won liste biyaɗo o wi oustaz eyyi moƴƴi wi tan won liste biyaɗo kaɗa ɗon sa wi kaw an min a ɓooyi tan somi ari émission ma aɗa fowi tan ko ganduɗa ko gootani ala min mi wiyani noon de ha joni mi wiyani mon oustaz emo jiɗɗa oustaz won liste biyaɗo oustaz eyyi joni yaaf voilà ok joni yaaf joni oustaz won liste biyaɗo eyyi oustaz way oto wi noon eyyi joni oustaz ono mbiɗa o wi noon eyyi mi deeƴi joni won liste biyaɗo oustaz yana wala hen de subhanallah la hawla quwwata illa billahi al-azim yo Allah dandam danda bandam yo Allah dandam fliñulam yo Allah dandam leydam amina miɗo wiyani min ke hawla wala anno kaso tampini wona kaso tampini wona kaso ono boni musiba mo kalɗa jogor noon nawdi lakara eyyi moƴƴi joni min jiiɗi gartanamin e oɗon banggue holko kalɗa e gorko tawaɗo ene wonti kini debbo shukran ko adi fof kam hay kalɗo ɗum korko mum boni
kalɗo tan haali ɗum ɗon korko mum boni korko jiɗɗum boni korko mo meeɗi nande haaldude boni mo meeɗi haaldude téléphone boni kala mo meeɗi wiide hunde korko mum boni ɗum kam mooli Allah subhanallah yo Allah dande en ɓeen ɓeen noon so tawi ko min ɗum artirimi ni ɓe jeeya ko artiriɓe ɗo e leydi he pour waɗude maɓɓe face à face ŋas ko aldani ɓe ham sikasa eɓe yiɗi ɗumen ɓe hay somi yiyani ɓimami nde jinne jam min so woni ko min mbimami ko min jogino leydi ndi e junggam min wiyata waɗe a faami kamɓe ɓe maayata e kasode ɓe duppe ha to maayi maayani ɗo ɓe jaltine ɓe dufe ndiyam ɓuuɓɗam ɓe duttine kadi ɓe duppe maayi maayani ɓe jaltine kadi ɓe mbaɗe ndiyam gulɗam ɓe duttine kadi ɓe cahe ɓe gadde barmiyal mangal tan mangal comme forage uji ɗi mbayat ni tan loowe heen nebam tan ha heewa sahe ha ɓen maayi maayani to welata ñamde ɗo après yaltine kadi wise ndiyam ɓuuɓɗam aɗa hunde so wisama ndiyam ɓuuɓɗam ɓurata hulde subhanallah ɗum min mbaɗanmi e jomumen ha maayde bonde looko ɗumen satana ɓuri ɓernde mi bonani ɓernde ko kamɓe ɓuri bonde ɓernde ɗi an ƴeewa wondude e debbo no wayi welde ha sikkuren wona ɗi ɗum wayni welde ene waɗi fof yeeso ne moƴƴi ha ine moƴƴi eyyi ala fof ko ganduɗa ko mankiri ɗum so wonti an mbiɗa tan ko ala ko ɓuuri weldema so wona dubuɗo ganduɗa ko ɗon neɗɗo yaara ko duutu ganduɗa ko ɗon ñabbuji neɗɗo fof jaltirta an mbiya ko ɗum cuɓiɗa an ko jiki manda debbo gotta fof kam fof tan ko goto miga usal momi ɗo ɗum baɗɗo soki kalɗa sahe yaltini duppe mbaɗe ndiyam ɗum joom tan maayi maayata ɓata anda ɓe ɓuri tidde ɓen ɓe ɓurɓe maayi weeɓani aɗa andi Allah ɓuri sohlude kañum ko yimɓe moƴƴuɓe Allah ɓe ndika wonno mbayata tan omo jejjitma e gueɗe makko est ce que aɗa nana tan eɓe ñawa en ɓe ñawi en ɓe heewa en nanata ɗi wonno kamɓe to ɓe ngoni ɗo ala no ɓe mbayi wala hawla noon kono yo Allah dallu e subhanallah yo Allah reeni ɗum amin debbo no wayi wadde fayi ƴeew hande kadi gona desɗo walla gona ni mo resani fayidagal baɗetaɓe debbo ma ɗum waɗi kay joni rewɓe ɓeɗo mbayɗo leydi goɗo tan sa yi hande heewɓe hen ne jaaha ene pijoya woni rewɓe nobbu dañƴi rewɓe worɓe ne soɓe maccanama kono noon bisi piyaɗo oustas saɗa hen tan haalnam ala mbiɗa moori Allah min mbiyaɓe ɓeɗo ala hen aɗa simi e liste kaw aɗa simi e liste tan liste mbaɗa min hulananima hande hay goto ɓerde mum deeƴani de kaalowo e dejuɗo e ɗum ko hay goto ɓerde mum deeƴani hay goto deƴƴuɗo yo kalɗo yo goto fof ɓerde mum deeƴani e o liste kaalaɗo sabu wiya ko liste mi haala noon e tuuma liste o ko liste tuumaɗo hay goto kono an min jimmi joni aɗa kulami an joni a majjani no mbaɗa e leydi ndi aɗa heewi hen andi machallah wallahi gila tan lamminɗa joomay gila tan lamminɗa joomay gila nden yimɓe hande ɓe woni koɓe jiɗa noon waɗani tan waɗani o winon hokkami galleji ɗiɗi a faami ɓotuji ɗiɗi wiɗwi a faami ndi e won deeyi ɗum goɗɗum gon ko haalno jiri ɗum eyi gasi debbo enɗo goto mo kaldat noon o wi on kanko waɗata yoɓata kañe yoɓata kurtol yoɓata fof o adda ɗumen ɗo enɗo tawi so jooma heeɓi ɗo kañum herorto no ni komi kalde o mbaɗani kono ɗum fof mi waɗi ɗum aɗa andi ɗum noon wasataɓe mbiya haɓe mbindi hen inde oustas kono ɗon kay bimni ay jinnijam ɗi matras e jara heewi ɓe pijani min hay somi haalnani ɓe gandi gonɗo yam ko ɗum min kadi sa yimi hulanima tan oustas kono mbaɗa e leydi ndi ni eyyi a majjani ɓaggu man ndu aɗa farri kono tan waɗa ala fof na fiira ɗo machallah eyyi kono tan waɗa mbimi ay kaw joni kanen ɗo émission ala oustas kanen ɗo émission joni ko noon joni yam andiɗa haltuɗo defetaji non haltata non min mi ala defet kadi ko ɓenni c'est passé wona
mi yiɗum ni mi yiɗum e mobile ma aɗa haalde heen aɗa théâtre aɗa wi passé wona gasi waɗde passé jooni gonɗen koye jamanu mo ngannduɗaa mbiɗa ari wallude yimɓe ɓee kala gonɗuɗo e caɗeele mbiɗa walla ɗum surguraɓe fata baari kala alhamdulillah machallah oustaz min beltima no feewi e yiidema ɗo en e ardema ɗo en kasi kono noon oustaz amin jiiɗi kaala e alhaali farba ngo mo a majjani an ka jokkondiraɗo ko faare banggue laamu ngu mi nani farba ngon o acci ɗum kaso ko an aɗa jeeya hen hey par ce que ko kamɗum ko waɗani ɗum mi nani junngo ma yaltani a majjani an kala toonɗo mo yiirat yitere muɗum wallahi kala toonɗo mo yiidat yitere muɗum ara ɗo kolla ka ino sa tawnon ko an waɗi gueɗe ma min so tawi anen junngo ma nen hen jungam neni heen kono inchallah ma en ngartoy ɗum émission goɗɗo mi haala yimɓe ɓe paama ko ponni ko wadde kadi mi waɗa ɗum min mbiɗa laabi rewde min komi neɗɗo moƴƴo mo ngannduɗaa hono mum ala hay émission goɗɗo ma en ngartoy heen min laaɓɗina ɗum haa laaɓa mi anndina on kadi holon or mo yalta holon or mo dre holon or min mbi noon heddiɓe fof kala ko mbiya hay ceerno Ndiaye Bal ceerno Ndiaye Bal ko almudam borom laybajo oustaz alfa Guellaye taxañ ceerno Ndiaye Bal ko almudam ceerno Ndiaye Bal wawmade ko almudam ceerno Ndiaye Bal ni wawa kam ko almudam min ɓurimo gandal hay min somi darino mbiɗe haala ko kanko arata omo wifami ceerno Ndiaye Bal barikalla alhamdulillah ceerno Ndiaye Bal onan wonani ɗo e leydi ceerno Ndiaye Bal kam wonani ɗo e leydi o woni ko faraytinimi tawi ko farayti o tawi kam Mauritanie a faami o tawi kam Ziguinchor kono kala ɗo ngarmi somi tawi omo jooɗi somi ari yimɓe ngummo gandi gandal Guellaye siftorade oustaz min beltima oustaz o wayre ɗon tawre ɗon an oustaz min hayma min musidma oustaz kala neɗɗo baɗɗo célèbre kala neɗɗo gandaɗo neɗɗo joom gueɗal mbiyata ha almumma te an oustaz a yaane ɗum kaw émission gasi wentini non émission gasi min kam jooɗo mbaɗa yiɗama yiɗama émission gasi mi fadde salmina bandiraɓam ni mi afde mi yaha oustaz hi golle bandiraɓe mi salmini noon mi juurima min taƴat émission o taarifu noon muƴi hay so rena mi wattata bonni émission ko salmini eyi mi salminomi juurima salmitumo yimɓe seeɗa fanmi a bandiraɓe o sellani o sendi kuɗiɗimo o kannadde o sellani eyi an neɗɗo tan jiibiɗo tan kañum komi jojjino téléphone am si yimɓe seeɗa yimɓe seeɗa yimɓe seeɗa aw téléphone yodde usati ɗum sa an noon ha min ɗum neɗɗo mo oustaz o fo jara o hedde 700 millions debbo gonno jam Maroko on sonni yimɓe seeɗa tan jimi salmin ɗo hen e hewta après mi yata émission ma an kala ɓerde ha e tawata gaynan haalde baŋnge ko jiɗɗen haalde ko jiɗɗen men ɗo an bonni émission o ɗo joni tawi ere kumtade joni mi aɗa yon après mi yan wona bandiraɓe min taƴi émission o yo haɗɗo so jiitanimi ɗo gongol noon kanko mbaɗemo commentaire mbiyamo yomi ar walla woto ala so tawi ko naani oustaz mimi invite am gongol ɗo non so yiɗi woto invite am joni yo bon won hunde mum ɗo kalis document pour émission kalis wala ɗiɗi document pour émission non min émission goto keddorɗen on ne komi garo somi ari on gasi bandiraɓe juuri on mi yetti on mi mañi on mi manti on on mbayrini yiidemi oustaz alpha Guellaye taxañag joni noon mi ari inchallah kala ko tohuɗon mawon keɓ ɗo e Fouta Pro inchallah rabbi mbiɗa salmini on ganduɗa joni hade ma salminno sakki sirro sirɗu bayi kumtaji e fof e tout eyyi fof an waɗi kam sa waɗimi enen a waɗimi enen ɓe sakki ewa bandiraɓe noon kala jiɗɗo kumtaji hendu a faami yo ƴeew maafe waɗa hande maafe na hande ñalawma oɗo hande o maafe mbaɗa hen vinaigre sappo e ɗiɗi butel vinaigre a faami sa waɗi sappo e ɗiɗi butel vinaigre kiloji jeetati farine galle mum no foti fof noon haysinno galle o ne famɗi yimɓe ene moƴƴi hen en heewi yimɓe ene moƴƴi hen sabu kala ɗo yimɓe tolni ko ɗon am haali o
ɓurtata mantana kadi yimɓe taa a faami climaciŋeje sappo e ɗiɗi kokkuji ɗiɗi lamlam biluŋaji ɗiɗi ndiyam a faami e kiloji hulluno ko ala kiloji jeetati maaro a faami de jeyi nge woto ɓut woto manque woto hu woto niiti ɗon ɓuri moƴƴude hen sukran fata barikalla alhamdulillah ɗum ñamon mbaɗon guettode kadi moƴƴi dofaɗe ha moƴƴi ƴewon salade moƴƴo mbaɗon hen gadda noon oustas ALFA GUELLAYE a faami sukran fata barikalla sa yinnema tammi sammin bandiraɓe min kadi mami sanni ɗo tigi tigi calmiteɗo garɗa kañum woni awso jalmi yiɗe ñamde non wayi nani ɗum ñamde yala wi goɗum suraga yawde ɓe calmini kadi dendagal musidnaɓe taggi muktali ɗum haali joom fulmade ɓe mufumade jamɓe sori place o seeɗa yimɓe seeɗa tan calmintuɓe en calmini kadi o ganduɗa kañum woni ɗin baɗa howa sir makko woni kadia kadi sir makko wona en calmini on ganduɗa koko ñumba wona en calmini kadi o ganduɗa kañumen ɗumi kala yeɓoɓe Fouta Pro kono mbaɗa wujjidaade ala o yeji han sira mo namuda mo ko mon bijou mon kuruj mon karang mon kiring on woni horde on woni hala ndeysa afan biyan yi kadi ay so émission bi hala tan ko wiri wallahi ko non digi mi salmini kadi etamen ɓe fof kamɓe fof mi salmini mamamo Mauritanie ko haaki fengel salmini sabu min Mauritanie toon koyngal ñamal ngal woni Mauritanie jigma eyyi machallah fof ko toon machallah alhamdulillah kaw Samba en salmini no yimɓe seeɗa tan calmini a faami ɓen fof mi salminiɓe mi salmini o ganduɗa kañum woni Kandité Sow e wonde o ganduɗa kañum woni soma ba Mali kamɓe tous ala kalsum bal Mauritanie wimami non seeɗa tan calmitumi ko o goto ton nde sikki heddi après so pari mbekira salminalma ɗon waɗi calminen kadi o mo ganduɗa ko kañum woni joom sala moƴƴo goto tedduɗo goto mo honnude ala kadi ko jiɗɗo e jiɗi Fouta Pro a faami waɗi hen ken gotum sa yii matériel uji jogɗen ɗo ɗi fof ko kanko wi aha jagguɗo joni kam joom a waɗi est ce que joom ko amadou ceerno joom walla joom woni ceerno sikka ma garta émission goɗi ne yan lottaw noon ne yan lottaw eyyi moƴƴi usa joni hen kadi a jarama no gonɗo heddi ɗon eyyi calmini Abou Gaye bon équipe mum woni joom kawral TV a faami aɗa andi seenoɗo ko jibin ɗum koni heewi wona Fouta Pro tan tan ko noon en calmini kam fof en calmini kadi mon amouram Coumba li seydi o woni las debbo ɗon haali ala min co hebto ay sen keɓani min co hebto gasi ɗum noon baɗɗo men on calminama on juurama on beltanama no feewi ɗum noon e minel moon ha saaha goɗɗo inchallahu taala ɗo e nder Fouta Pro OUSTAZ ALFA GUELLAYE TAKHANIAG